Page 140 e 141 ka tafsir Qur'an nde. Inna Allaha, annde no Allah, faaliqul habbi, kanko woni seekoowo gabbe ɗen ɗe fuɗa. Wan nawa, kanko kadi woni seekoowo puɗi ɗin, ɓaawo ɗi fuɗi, woni puɗi, kanko woni seekoowo puɗi ɗin kadi ɗi rima. No firire non. No firire jente moƴƴa. Inna Allaha, Allah, faaliqul habbi, kanko woni seekoowo gabbe ɗen ɗe fuɗa. Wan nawa, kanko woni seekoowo poɗɗe ɗen ɗe fuɗa. Hein? Ɗon anndi piiji goo, gabbe ono abbere foññe, abbere maaro. Hein? Amma poɗɗere kaaba, poɗɗere tiga, hein? Nawa wona poɗɗe ɗen, hab wona gabbe ɗen. Fof kanko woni seekoowo ɗum ɗon fuɗa. Ɗi tafsirji ɗo ɗiɗi kala no selli. Yukhrijul hayya, kanko woni yaltinoowo ko wuuri, minal mayyiti, itta e ko maayi. Wa mukhrijul mayyiti, kanko woni yaltinoowo ko maayi kadi, minal hayyi, itta e ko wuuri. Dhalikumullah. Musiɓɓe julɓe, ko ɗo woni Allaajo mon on. Fa anna tufakun. Ko honno no riiwira ɗon e faamugol ɗum ɗo ɗaɓɓoya Allaajo ko? Faaliqul isbahi, kanko woni seekude subakaaji ɗin. Ko neeɓi o weetinaali weetata. Wa ja'ala layla, kanko kadi waɗi jemma on sakanan deeƴuɗo. On yi'al tafsirji meɗen ɗin ko waɗeten ko à partir de 23 heures, haa e 3 heures de matin, haa e 4 heures de matin. Ko parce que ɗon boobo hoy koy no waali, ndontoñe ƴoggayɗe ɗen no waali, pay koy fettay koy e motooji haa cayɗe ƴawra jippora e bareeji wottayɗi fof no deeƴi. Ko ɗum watta so mi yi'a tafsirji men ɗi no deeƴi. Si Allah waɗuno honko hankaare ñalorma tawi ko sifa nden kadi woni jemma. On anndi golleeli huunde, buy waatano gasude no jeya e muɗum ɗi tafsirji ɗi wonɗen waɗde ɗo. Ɗo ko marɗen ko ampesa e wo ko ŋoŋre e lanniregol ndaygu. Ka ŋoŋre ari wo gaaren. Ka ndaygu ɗaani wo kadi gaaren. Ɓayɗen anndi leydi ndi wona leydi courant. En faami ka. Donc ko neema Allah no. Wa shamsa waɗi nange wal qamara e lewru ndu husbanan kontirɗi. Si lewru maayi, ɗen anndi lewru maayi. Si nange muti, ɗen anndi ñallal maayi. Dhalika, a ɗum ɗo, taqdirul aziz ko eɓɓore o ɗo tedduɗo al alimi annduɗo. Wa huwa alladhi, kanko Allah woni o ja'ala lakum nujuma, waɗan ɗon koode ɗe li tahtadu, fi yon feewu hara on majjaali biha sabu majje. Fi zulumatil barri, e nder niɓe njorni ɗin, wal bahri e bahru. Qad fassalna al ayati, gomɗi men fensiti ayaje ɗe li qawmin wonande yimɓe ya'lamuna ɓe no annda. Wa huwa alladhi, kanko Allah woni ansha'akum taguɗo min nafsin wahidatin e wonki wooti. Fa mustaqarrun, e hino ton, fa mustaqarrun. Kanko woni taguɗo on fo moɗon min nafsin wahidatin e wonki wooti. Fa mustaqarrun, hino ton ñiiɓayki, wa mustawda'un, hino ton ruttotooki. Awa legoy ko ñiiɓata ka renga, haa tagu ngun timma jibine, ko ɗum woni mustaqarrun. Awa, ndun reedu yanayndu, tawa boobo on hewtaali ka jibine, ko ɗum woni mustawda'un. Fo no ton, mo anndi fii mum. Qad fassalna al ayati, gomɗi men fensiti ayaji ɗe, li qawmin wonande yimɓe, yafqahuna, ɓe no faama. Wa huwa alladhi, kanko Allah woni on, anzala, jippinɗo, mina sama'i, tika asama, ma an ndiyam. Fa akhrajna, men yaltiniri, bi sabu ndiyam ɗan, nabata kulli shay'in, puɗi kala huunde. Fa akhrajna, men yaltiniri, minhu, immorde e ndiyam ɗan, khadiran, puɗi cecci, nukhriju, men en yaltina, minhu, immorde e majjan kadi, e immorde e cecci ɗin, puɗi fuɗuɗi cecci ɗin, habban, gabbe kadi, mutarakiban, waɗɗondirɗe. Wa minan nakhili, immorde ka tamarooje kadi meɗen yaltina ɗon, min tal'iha, immorde e dimɗe tamarooje ɗen, qinwanun, cinkondirɗe, daniyatun, ɓattondirɗe. Wa jannatin, e ngesele kadi, min a'nabin, immorde e inabu, wa zaytuna, e leɗɗe marɗe nebbam, wa rumman, e raisin. Koko haamete yare woni raisin. Mushtabihan, tawa hino nandi ɓaawo on, sa yi'a sikkay ko gootum, wa ghayra mutashabi, tawa nanda kadi, parce que sa maɗɗike tawa lewñeendi ndi wona gootum. Sa nunnike tawa odeur on wona gootum. Unzur, ndaari ya akhi, ila thamari, faade ɓiɓɓe ɗiɗo piiji, idha athmara, si rimi, wa yan'ihi, e ɓendugol muɗum ngol si ɓendi, tawa ina gootum. Inna fi dhalikum, ande woni ɗum ɗo moɗon, la ayatin, mandeji, holluɗi on Allah no woodi, li qawmin, wonande yimɓe, yu'minuna, ɓe no gomɗina hoolo. Wa ja'alu lillahi, ɓe waɗani Allah shuraka, kafidiɗɗi, al jinna, ka jinnaaji. Wa khalaqahum, ko kanko Allah le tagi ɗi jinnaaji. Wa kharaqu lahu, ɓe seeki, ɓe yeɗi mo, kanko Allah, geɓal, banina, ɓiɓɓe worɓe, wa banatin, e ɓiɓɓe rewɓe. Bi ghayri ilmin, ko Allah e gandal, ɓenni Uzairu ko ɓiɗɗo Allah gorko, Isa ko ɓiɗɗo Allah gorko, malaika ɓen ko ɓiɓɓe Allah jiwɓe. Ay, subhana, la bala wodani Allah e ɗum ɗo fof, wa ta'ala o towi, amma yasifuna, ko ko ɓen sifaade ɗo fof. Badi'u samawati, kanko woni sincuɗo kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Anna yakunu lahu, ko no laatoranta Allah waladun, ɓiɗɗo, musiɓɓe julɓe. Walam takun lahu, laatanaaki mo tawa sahibatun, hay ɓeyngu. Mo mara ɓeyngu, kono no heɓirta ɓiɗɗo, tawata ko mo Islaamu dagini, ko mo Islaamu rekonisi, ko mo Islaamu jaɓi ko ɓiɗɗo. Ala. Wa khalaqa, kanko Allah o tagi, kulla shay'in, kala hunde, wa kanko Allah bi kulli shay'in, kala hunde, alimu, ko anduɗo. Dhalikumullahu rabbukum, ko ɗo Allah jomo woni jeyɗo on. La ilaha, ala rewteɗo illa huwa, sona kanko. Khaliqu, kanko on taguɗo kulli shay'in, kala hunde. Fa'buduhu, rewemo. Wa huwa, kanko Allah non, ala kulli shay'in, dow kala hunde, wakilun, ko aynuɗo. Kanko Allah non, sa miiji ka a yi'ay mo a maaya, a natoɗa aljanna ko sama kala. Si leydi lando Annabi Musa, si leydi lando yimɓe 60 ɓe Annabi Musa yaadunoɓe. La tudrikul absar, gite hewtatamo kanko, wa huwa, kanko non, yudrikul absar, o hewtay gite. Mi mana gite yiyatamo kanko non, o yi'ay yimɓe ɓe. O Latif, kanko newiɗo, al khabir, humpitiɗo. Kad jaakum, gomɗi ari on, basairun, darol gal, ka tintoɗon, itton, tukoy, wonkoy, koy e moɗo, min rabbikum, immorde ka jommo. Ɗum jangugol Alqur'ana gollitira. Faman absara, kala ndaruɗo, tinti, fali nafsi, ko hoore makko o ndarani. Wa man amiya, kala wuminkiniɗo, ndarali fonti Alqur'ana jangi, fa alayha, bonɗan ko wumintini ko yanta e hoore makko. Wa ma ana alaykum, nelaɗo maki, nami Abdullahi kala woni wolde de, min mi fillito to woni. Mi wonali e dow moɗon, bi hafizin, ko mi aynuɗo on. Wa kadhalika, ko wonani ni sarriful ayati, men fensitirde aya je ɗen. Wal yaqulu, e fiyo ɓe darasta awa jangi e awa ɓi gandal dey. Wali nubayyinahu, e fiyo men ɓangin Alqur'ana li qawmin, wonande ɓe ya'lamuna, ɓe no anda. Ittabi, jokku, ya Muhammad, hande ko ayo jentiɗo tafsiru Abdullahi kala, jokku ma o hiya ko kona wahaynede, ko kona finede, ko kona tafsirede, ilayka, fadema. Mi rabbika, immorde ka jomi ma. Anda, la ilaha, ala reweteɗo illa huwa, si wona kanko. Wa arid, ɗurnoɗa, tertoɗa, anil mushrikina, ga e ɓe shirkoɓe, ta hunde wonɗo e maɓɓe. Walaw sha Allah, si Allah no yiɗno, ma ashraku, ɓe shirkatano. Wa ma ja'alnaka, min waɗalima, alayhim, e dow maɓɓe, hafizan, renowo. Wa ma anta, wonali, alayhim, e dow maɓɓe, bi wakilin, aynowo. Wala tasubbu alladhina, onon kadi julɓe ɓen tun komi tori on. Wota on yennu ɗi sanamuji yad'una ɗi ɓe rewata min dunillahi ko hewta Allah nani. Fa yasubbu Allah, sakko ɓe yenna Allah. Sa yenni jimberu o ɗandu, o yenna joni kamilu ma o. Haray ko an yenni kamilu ma o. Ɓa, kanko o anda valeur kamilu, o anda valeur Allah. Adwan, ka jaggutugol, bi ghayri ilmin, ko alda e gandal andugol ko yenni kon valeur mum on no fotata. Onon anduɓe ɓe rene. Kadhalika, kon ni zayyana, min cuɗirani, li kulli ummatin, kala mofti, amalahum, golle maɓɓe ɗen, ko ɗe kaani wo min cuɗirani ɓe ha laba. Summa ila rabbihim, refti ko faade ka joom maɓɓe non, marji'uhum, woni ruttorde maɓɓe nden. Fa yunabbihum, kanko Allah o humpita ɓe, bima kanu, sabu konko ɓe laati ya'maluna, ɓe golla. Wa aqsamu, ɓe wondiri, billahi, inde Allah nden, jahda aymanihim, ha tirde wondoje maɓɓe ɗen, ɓe inni honɗum. La in ja'atum, wallahi, si ari ɓe hayatun mande, la yu'minunna biha. Wo kamɓe ɓe gomɗinay nden mande. Qul, wiɓe, innamal ayatu, ande mandeji ɗi, indallahi, ko kadi Allah ɗi woni. Wa ma yushirukum, kon ɗum non so'ini on, faamini on, onon julɓe ɓen, annaha, no mandeji ɗin, idha ja'at, si ɗi ari ɓe kamɓe hefiraɓe, la yu'minuna, ɓe gomɗinta. Kon ɗum faamini on ɗum. Ko sabu yi'ugol julɓe ɓen, feeñugol salagol diina kan e jungo hefiraɓe ɓen, ko ɗum. Na ɗo si ko andugol ko wirni. Allah daali, "Wa nuqallibu", meɗen waylita, "afidatahum", ɓerɗe maɓɓe ɗen, "wa absarahum", e gite maɓɓe ɗen, "kama lam yu'minu bihi", wono woniri noon ɓe gomɗinaali Alqur'ana e dalilaji ɗin, "awwala marratin", karande laawol, si woni ari ka ɗin mum, ko noon kadi woniri ɓe gomɗinta.